Faaminiina. Si en nani, so heɓaali faaminiina. Wallahi haray moƴƴanaaka. Mi tawii noon baaga makko ba. Ko a jooma jeyi. Kono suɓu ko gerata ko. Miini ko fota si wowla. Eskoroyaagal ɗon moƴƴata. Neena Maymuna no ɗon. Bappa an Jallo no ɗon. Bappa an Umaru no ɗon. Ɓen fof wowlaali ɗum ɗo. Ko an ari ɗo an o yummiraawo. Amma goto no fii jiiɗi ni. Hiɗa heɓi haa hiɗa turi na ɗum ma pimma de. Ko ukkagol fii entreprise ji yimɓe ɓen. Yaw ton. Sela ɗum ɗo. Mi haalante haala woota. Yaw ton. Mi haalante haala woota. Enen ɗiɗo, en suuwi pour en yori goota. Awa suuwen ɗon. A faami? Mi anndi nde si Allahu lanɗo jaɓi, hilan ɓatti ma ñaamugol lan kan. A ko a woni ko wonɗa refeta. Mi wowlaali. Ɓen ko fii honɗum mi ñawlan ma? Est-ce que yande ko fii honɗum mi ñawlan ma? Hi? Ko ɓen ko tawata ko ko maami an. Kono noon ko mi naata ma tun heen, ko koto an kadi mi ari ko. Min mi wowlaali fii yawagol magoy, kono si tawii mettiima yaafo yaha. Ko woni eskoroyaagal on terto, moƴƴanaama. Na wii hannde, moƴƴa. Ɗum ɗo mi watta, mi watta few. Si tawii tun ko ɗum ɗon, ka wowltu few mi watta, mi waɗata, yo mi ƴakku njannde ɗon mi watta, mi waɗata. Baya! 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 Ko honɗum waɗi bobo am? Mi yanu. Mi yanu. E Baya. Em Baya, honto papa ma yahay? Immi. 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 Way jungo ngo. Way! Aɗa mi arta ga. Baya. No. Baya. No, yaya. Ari bobo am, ari. Ari. Way. Wakkilo. Way. Wakkilo. Wakkilo. Way. Way. Yaya. Yaya, wallahi, la mi kalmi mo ba mi sutaki. Baya, abola. Way. Baya. Wallahi, la mi yando lekku nganku. Abola, Baya. Lekku nganku. Eh, Baya, hino. Hino. Baya. Abola, no. Abola, do, do. Wa, wa, lo. Nango, nango. Aja. Ina. Ana, kono. Kono Yalla. Dar, dar. Eh, ko honɗum addu ma ga an tun Baya ne yaw? Aɗa ngonno ko wurgo. Mi haalaniima. Acci ya waali. Mi haalaniima sa faalaama argo ya wowlana. En, a son jayla. O yaya. Yew ko mi woni ɗo ko hakkunde ma e Allah. A eɓɓaani walla ma? O yaya, na ɗum ɗon hani mi faala no kon dérange ko waali ɗon ɗo. Eh, joni ɗo dérange ka, dérange ka. Muñe. Ka. Muñe. A kono dala. Muñe. Min mi wa'a wa bappa ma. Ko a woni lam ɗo ko dankagol ma. Si aɗa anndi ke a fini, a faalaama arde wowlana. Habiba, ko hombo teeduma to adduma haa ko wurgooji? Ko min memani hoore am. Taari e wara e hoore ma. Min memani hoore am. Mi anndi en alaa biwu, en alaa ba. Jooni noon sa ari ɗo hakkunde ma e Allah, a ɗiɓi hoore ma, honno gerete? Awa nan gannan. Jeyti. A bonani. Aca. May, sa hewti yeru ma mi haala. No yurmi yeru. Ta jooni na yummiraaɓe ɓen bunɗata. Ko jiwo e boobo woy koy. Ah, wakkilo nani. Wakkilo. Wakkilo. May. Doy. Doy, naato, naato. May. May. Emi fi sabilillah. Ha, nani. Baya. Baya, ayo. Hande kadi jemmi ni. Hande kadi bappa ma. Jemmino ne? Jemmino. Hande kadi bappa ma mi annda ko non huwata en. Anndu ko yawɗen ley to ko sadakaaji to. En heɓaali, en artaali law. Ɗum jooni ɗo bappa. Ɓe ñarme tun kono ɓe bona ɓernde. Awa, ɓay non jooni, so heɓno gokko e bete kan en okkorno mo. Ɗon o muññodo tan e ɗum ɗon. Kono ɓay en heɓaali ko honɗum wawɗe. Awa, may hooto ka. Wa a doynani? En mbaɗike. Neeɓata, a weelaama ni? O, en weelaaka, yeggiti en ñaamiiɗa. An sukude a haaraali boobo an o. O, mi haari ɗo, ɗo si mi yehi ɗo. Mi waaloto tun woni jooni. Awa, walla ma lootoɗa na? Awa, nan. Salamu aleykum. Alaa toon. Hiɗon e jam imaamu. Ɓanndu no hayfi seeɗa. Hiɗe yettude Allah, mawɓe ɓen fof no e jam. Acci haqqe. Ko wiyaɗa o wiɗa duppi. Ari, ari. A accay haqqe. Haqqe alaa. Ɓe wi'i, wonduɓe wo haɓata. Wayi. Ko welduɓe wo haɓata. Wayi. Si en wondaali, en haɓata. Si en weldaali, en haɓata. Wayi. Aru welden, ko aru haɓen. Aru haɓen, ko aru welden. On ngelike? Bo ko fii boobo Aminta. Wayi. Moko ba. Haray lan faala yewto wu seeɗa. Aw. Ma wallindire, ma yewtidire. Ko sadaka yalti? Ɓuri sadaka yalti. Aw. Haray ko fii junku wonduɗaa kun e mum. Junku. Hannde Allah waɗi ma makko ɓe hekkike yeeso. Na sago makko, si ɓe hekki yeeso. Hannde woni alyatiima. Wayi. On ɗon ko duwaaɗo dankeede okkore, yurmine, o anndine ko adduɓe mo aduna ɓen feƴƴini, maw makko ɓen feƴƴinaali. Ko a bappa makko tigi, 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 tigi. Ka. Ko ɗum? Aray, min lan ko mi torotoma. Mi jeejama. Waɗa fii Allah dankoɗaa kon jiwo. Awa. Nani? Awa. Hara a tewtaaki mo. Awa. Anndi paykun. Ñande fini weeti wo mayde nden no dogude mo kanko mo jokkude mayde nden. Haray ko ɗum mi faalnoma ɓe tande. Alyatiima ko dankete. Awa. Alyatiima ko reenete e mum. Awa. Si on tigi reenaaki, o heɓoto ko ala na wona nani e mum. Wallahi. Nani? Awa. Haray ko ɓettangol on ɗon no haray nayi won seytaani inno ɓay mi darni on. Mi bonni. Wonata seytaani ɓa eskoroyaagal on no ɗuuɗi. Mi sikkuno imaamu hiɗo waawi waajagol hara na ukkagol e an ƴetta sombeere mon nden ukka e a waɗa eskoroyaagal. Ene ko ɓiɗɗo koto mon ka ko ɓiɗɗo koto am. Ko onon wonmo newde ka ko mi wonmo newde. Ene ko ñaametee mon o woni ñaamude. No jaabee tun ko ñaametee mon o woni ñaamude. Ko honde tuma okkuɗon mi 10 000 ma 20 000 francs fii yo mi fawto kunji un. Ka hiɗon anndi ko honno men wondiri ɗi duuɓi feƴƴuɗi fow. On jaaboto imaamu goy, on jaaboto. Hi? Min si hunduko mon kon no haaɗi ma hunduko mon kon no weli, he ɗaɓɓee ko nawron ɗum nani. Ɗaɓɓon ko naɓiron ɗum hara na yon addu e yande, yande miɗo hersa on goy. Miɗo hersa on. Nani? Mi sikkuno ko waajagol woni golle mon e julnugol. Hara na ƴettugol hunduko mon haaɗuko kon ukka e am. Min si tawi ɗo waawi waaju, ma hiɗo waawi haala, on hollay ko juulirde mon ley to. Na yan addoton ɗum de, miɗo hersa on non ko bare hersa taƴiyal. Si na no miijo micco, si na no miijo micco, e mi huway non ɗo ko jiga huwaari jiibe. Ɓa mi worsiray non wa tiga sawaaɗi. Mi wondiri kaamilu, mi ɗaɓɓayno pooti un tamaate, mi wuugayno on ɗo haa yon. Ko ɗum e naafigi faasigiyaagal ni. Imaamuɓe fenooɓe, imaamu eskoro, imaamu naafigi faatigi. Si on feƴiriran mi remay on, he. Min on si na Allah sali, mi nawyaali fii ka mi hawru e ma. Accu e. Mi wi, min na o yahi. Accu e. Mi hawre e ma. Mi remay ɗon. Mi wi. Way. Mi na yalfi ɗo.